بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله مسال من يوم وبين من يتورم كلك تولون الله بيد جا كبنغورة كبالي إيكا جا محمد بايلو جل هذا دو نجير سليمان باري ودين دو يوتر رب دون ده كمنتور يوم كساكي تو كسين ديتا ماكسيموم دي بارتاز باس جمين دي غول دي تيده بوي نو لاندا دي ني بيو حتي كمين en arsay yowtire ji inshallah avec cheikh souleyman bari are gayandi sai sambur mo ngonda ya heto ale sit down I'm crying men salminion salminion jama pa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh On John Baker. Vous êtes marié? Qui? Vous? Non, moi je ne peux pas marier d'abord. Tu peux pas marier? Oui, mais moi je voulais. Tu veux marier, mais tu veux. C'est quel français tu es en train de parler? Non, moi je ne peux pas étudier à l'école. Moi je parle comme les Sakarba, quoi. Est-ce que tu comprends? Ah, comme des Sagrawoto. Voilà. Et votre chambre là est bien aménagée. On dirait un marié là. Moi je suis content très bien parce que la chambre est bien aménagée quoi. Ah bon? Vraiment. Maintenant vous voulez quoi dans la vie pour le moment? Bon, avec. Nini, quoi nous parlons? Avec un italien, moi je voulais une femme. Ouais. Belle femme. Et belle femme. Bon, avec. Bon. Vous voulez full de quoi pour la Irlande non? Ni. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Voilà, yeti Allah ta moja. Et yeti Allah. Yel tani jama. Mais tani ke o jama, jumbe wombe o sabudo. Ah. E weta ne kakanko kadi kema bailo jammete no gi no dilano gi do full. Jode tungo no. Wadon joy. Alhamdulillah rabbil alamin. Shambu hebike. Oya. Zanki hebike. Butu hebike. Almuar hebike. Joni. Naam. Karai kala fala be men walita de toujours kadi joni toujours yo be beydo ballangal. Naam. Insha Allah jamm. Wonu ni burdon fale de taw ni kaw non non. Haron daynali jamma. Wonu ni min ko be woni bejon an on. Bejon an on. Naam. O Allah lan don newnanan hunja gol Qur'ana. Eyo woni go. Go. Ko dum don ni ni buri hittude mon. Be mon dum. Yo Allah lan don okoran sonnaaji wadda do barki yidi do lan yidi fami an on yidi be mi wondi ben yidi on no wawrudon no yidi lan o yardol lan mi waawi no mi wairi ni nanna tam mundum mi do yeli yo Allah lan don okor men na kamen heba defense haramen wirta ke mi heba no mi jangira Allah e joni non andi e wadi do fayere be wombe engagé be fewndo do viadde gol dépense en den hiwraki be batte julderne awa ka groupe don ibe der tolle be yakadi hajjabe mako no be kambe bibbe mabbe etageni to nam en kadi en hiwraki e ben kadi hiwro de be bimbi julde on na ande tinen be fo bien yo be yafo en yegguto oyo welcome on this wall sweet every friend joni acce mi wada dum on min tigi mi yalti tay mais ça mignon non non ouiti amba on est-ce que vous avez pas fait gamouja finetero même on ira on inde du monde do sit down here mais ça mignon kala katolo do mi tangini do nande lan ko labi ko wa otigi wa ko woni wadde dabba joddi ni mantede no andi don tarikha on non no o hewtiri kamede labe haray ko jibilande dabola ko sabu yiwgol mo wala yiwde mo jangude qur'anum addi o babbe nga yidumo subomo addamo eleji futa jallo nderga ndara si wawa no kippu da hunjo jonno woni portal wada e jonno mi faalete wakilode min non ko mi waye ko mi wadata yer ko mi waye ko mi wadata mi daro to non dun non e mi dabba coobede ni mantede ni yolto yalta ko en tambito mo o janga
duubi tati depense timma e fe ko nyama e hino ko do me woni wondude kanko be burande minka ka fulawa noni jodaade ko weekend jede mi arata ga mi darta ko woni jangude kon si hino muta de sino avancede me hebi du dangal suudu hebi ke ka wona kadi meden lansi kala yiwdo odo miskino Allah tayno subimo fi Allah ne la fi dogal am jiwbe ben hare meden hato jini no wodi no ande jiwbe bu ko ndabirde modi ko gonga ko beba babbe ngam maaki kon ko mo be yewbo dabbe on dakude be ala dakude modi kelludo be ala dakude ade Allah ni neido anana be wola ka kunduko ade dina kono ko fenande komo yebo da saguma be kambe kadi ko modi anni e haray hino cer Suleiman me yawno hanki ko hej ko hanki yewtude ngal ko hanki me yiga village me jodaki me yeme sodi dun do voino me amina azisa abrahamo di ni nimi do gere amina azu ko samur bengo ango me artiri pija mendi be wan defay do ko nyama o wele take dépenses djima ko ni yer arde ko men évaluer don o itta don o walna dépenses ko nyama ta comme par jour do ben wan defa ha nyande bi bengo si tay debbon ko famo de ter yaade tedo men hauta wurede min ko mi remo ne o mi jodaki mi jodo tako hare mi daro to no yer ko mi way ko yer engagé be fi ka dépenses be weltana be jarna me de yafino ko hiwra kako e joni non men are ga mo jober men salmentino e wallino fi 3 mois ko 3e mois wonde ndo e wallintino yo mois prochain kala ande tube mo tambitimo hein fi hawo gayna unjade de dub tati mi okion 3 ans insha Allah on dartay dad no vonana harakadi no selli yalta yolto yalta e so holli non wala falaka jangude dum o ye konto se dete makko ko jangugol o landa jangugol haray ko dum ko do fewndi den e mobuno ha 47 millions dépenses ji go wobbe aduno fi lebbi jeego wobbe fi lebbi tati din no wali apa ko do wonde men wadi financement hier ko men wadi do kon 7 millions 35 000 francs guinéens quoi faisons armoire mo 4 duma e danki 4 places e boutou mo 2 millions men soudi e coussin woy e daraje complétati e soudare de lutri fayda million japanay men tanjini ke kayde jibinande makko compte banko wudite jama wakilo si tayo wakili ke walli ni 100 millions jidi yera engagé be dépenses onda e der dubi tati waway marsu de murano are ko dul landa don ko mi way ko mi watta o wele take fo demi do wuri si mi do dari dépenses ari ara mi daroto dum o wel take o jangu tun kanko ko landa don soutenu golmo o janga dum torado ko dun jeja do ko dun nyaga do kala non ka wonir do objectif on 3 ans o hunjo gura salli ala rasul debbo yidudo do no wayri do ni yidi lammi yo accho jo mbabo are ko dun dun non men kippa fi mum men daro darande molnande baba e makko babe ngam yo galdi be be daro to fi mum darande molnande men fo men daro to meden wasi on fo ka daragol fi ha o heba bengu ko bude yawde dum chapanta te joy fayda woni yawde dua ka wonde ba sonnaaje sundu ela me wonay nokku ngot men wallindira men tamondira ha do bitati din timma o desida na hore makko ko no gerra tarna makko baawo o hunjaade de te dalla ne are kon wodon ko benu cesu be ma wayno dire alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah jama on be weltanama be weltanama ko wawi wadande dum do banada ma wo ko portal e hino almoa hino danki hino ko afel hino sambor dum do ko wel dum do ko welo welo mo wala nango e yo Allah lan do okko en burtu beydude mojo bere men den e portal gal newnana en enen kadi harap nyande go finan tawa ko fulful de futa harako biddo juldo moddo andudo tampere ginaynde yurmete do ginayen laami lagine har enen kadi yalla aldini en galo gon ka holledi do okay kadi aljanna e dubi e kella toujours o jama moobi be do be weltanama yo Allahu lan do on okkube moddere mabbe den
nde be faandi nde moƴƴere makko nde moƴƴere makko nde o faandi nde yo Allah holan ɗon o welti ke pande ko wolo ndoro non katigi tigi mi weltani ke jama on nani ko fonani puisque ni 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 mi ɗo huli wata mi yenno jama on mbaysi mi wowli pande mi welti ke ɗum ɗon on linani taccon jarnde ndudi mi welti ke na wuri tode fanke ilani ko no waɗi pourti wadde nan gongal ka takko almowar ɗo bugoɗa na parce que ɗo mi welti balis mo no wengi ɗo ko sambour mo gonni e yoɓiɗo coggu location ɗum kadi si woodi engage ɗo to sambour tati e salon mum ɓe ƴette dosji muɗum e o yoɓa kanko e 100,000 min mi yoɓa 200,000 min ko sambour riɗe onni komi ƴetti ndo sati jombude gasa ko neɓa aray ɗum ko teddungal mon ɗum minen min ala tonguinde ɗum wuya wuya payle ko fempi o ko ɓeɓeɓa mbuuɗi ɓe darna kuɓeje minen min ala on projet ɗo aray ɗum ko teddungal mon eyino sambour ceerno Souleymane no joni ko wondi en ko ndargo soyba e ɓengu o janga ko ɗum non aɗen salmini jama on ka en salminiɓe e weltanikeɓe e weltanikeɓe e jarniɓe en jarniɓe ko pottal tuwa e ɗum ɗo ko pottal tuwa e ɗum pottal pet pottal pet pottal pet pottal jogodiral jogodiral waɗa seeɗa mi waɗa seeɗa waɗa nan marsa marsa on jarama jama on joɗanama ɗo de weltanama aray ko waɗo arnoɗen mi salmini on kala ka tolorɗon Allah ɓeydi jam wallitagol mo ɗum landa ɗon mo ɓe ko wawi ko min mi waɗay ko wawi ko mi ɗaɓɓai holma halma wunde muɗum o famde ko mi wawi ko mi watta fokkiti noon vlawa bimbilaw mari golle mahugol woyndu ka dammiyan ɗi yara haray ko toon mi woni joɗade Fouta Diallo nder kippa dammi remugol no sandi kundara mi yaaha min remoya inchallah mi weletake jaɓuɗo jombi mo o mi joni ñonga haaɗi o ñama e ha haro so nawni o ñawdete so holi kadi min holtinay on heege o nana yinde sabuna menen mi daroto darande kakara min remay komin ñamata kon min fodi o ɗum min waɗay sardeji komin teɓa min waɗay sardeji min teɓa komin warbata kon kacuuɗi min salmini on o jarama Allah ɓeydu jam o appel mo ombo yo fonnu ɓeydo ton amin taqabbal allahu minna wa minkum sali ala ma taqabbal allah el mamad boy kundara me hewti inshallah de balde me hewte mawɓe min sankamaroji ɗin min habbo koddori allah o min salmini on ɗonge jam salamu aleykum waleykum salam ne ala ton ɗonge jam en to fonnu mari ɗon ko ɓeydo min salmini on ton na ako yaltako wattiɓe fo muɗum nam kay vraiment moon Allah yoɓe ko Allah yoɓe joɗ dumbo ɗi allahuma amin allahuma aminkaɓe welta aw on jarama ete mamode mbeɗe yiɗuma anani nam nam nantadero ko inchallah cheikh Mouhamad Boy min hewti bisnillah aw aray ko ɗum ɗon yo Allah weltano en ko ɗum woni ko ɗaɓɓuɗen min salmini on fo on jarama